Jawali fulbe Adunaaru jawali mun rarantum ittate ngade nene daro do de kam rendi do kam jiya tan gando do kam ko mira sopulo am donc bandira maddi hande mi warana on tengare ne ko arsi mi wadi tengare nde ha fayda kanko be yi ha bandira voilà bandiraɓe ko yettere Allah mine jara fulɓe ɓe mine weltani on hay somi yiyani napponi yiɗireni mais ko yettere Allah mawɓe fulɓe mbiyo wiso wiso ɓuuri hokkere bandiraɓe so tawi woni aɗa waɗa hunde comme soppulo ardo ko jokki ko ɓaymi mino waɗi considéré min ko leñol daranimi kala noon joguiɗo hakkille moƴƴo ko addi toujours mine yawno toujours sempre ayke utilisare so un poco de psicologia toujours mboro yawno min ko leñol daranimi donc golle soppulo ardo wattade so tawi woni manam bandiraɓe hakkude miñirawo e koto denɗiraɓe wajiji ko jogimi ɗo tan e nder Espagne ko bandiraɓe hay neɗɗo anda ɗum holno foti kono so tawi woni kala ko mbammi ko yimɓe ɗiɗo tan ha hande woni ɓe meeɗa ruttorde ɓawo ɗon Moussa Balde ina haala ɗum toujours e Hawli Diallo taw ko onon tan wi ko woni famille soppulo ardo o ko onon tan o nanganino soppulo ardo tan no wana ɗo gonɗe mais nag mi felta hay goto kono noon toujours mboɗo wiya goppen wadena buubi ni walla duhe ko jingel men ariya en ɗo ko onon kaldan min toujours ko domoygol woɓɓe toujours ko woɓɓe domoyto e pourtant mo monɗo e waɗa ko ɓen fof mbaɗani mais ko pullo waɗi mom pullo yawi koddijo mum e musidɗo mum enen fulɓe enen jogi on jikku jaasi on no gittum e dow mum vraiment Mamadou Sow a weltanama soppulo ardo ɗum jarama nde Allah waɗantama jam e cellal vraiment mboɗo ñaganima ɗum watana a yeeɓe gañoma watana a yeeɓe kadi gorejo ma ɓay vraiment ina waɗi fayda ko mbimi on ko toujours tawa yimɓe ma ɓurɗa ɓattodirde ɓe jii'e golle to ko mbattako ɗum okka ɓeeɗaɓe hande kadi courage arde wawde naade kono so tawi woni on garta comme na wowi ni bo sardema sunkar ɗo waɗi go e waɗa participer ko soppulo ardo wata donc ɗum koko gacce wona e amma ko e mon mi alanta neɗɗo ko welantama ko rande ala onon gandi kam holko addi groupe WhatsApp mbanno on ɗo o giwmi ton ko hande kadi mi haalani o mentalité jogimi o e mentalité ji monɗi ɗum addi hay won haalaji e mbawa naɓindir ɓay on cikka ko komi mettuɗo hunuko ala min toujours ko gonga o tan welima mettima te gonga belɗo ala mimi jokkata enɗam e groupe ji WhatsApp ala donc vraiment mboɗo weltanima ɗum addi an waggol ma participer ngol e waɗi fayda na feewi noon ɓeeɗa fof no waɗi fayda kono manam ko onon so tawi woni ɓe gododirmi jaari ɓe miniraɓe am koroji am ɓe mbaɗa participer mbimi ɗum ɓuri moƴƴude e dow amin ɓay par exemple Moussa en ko yimɓe moƴƴuɓe kono Moussa e wawno mijade ya o musidɓe mum ɓe ɗinɗo pori mbayi na hono yite mbayi ɗo na jarde ɓen hoko addi ɓe mbaɗani participer soppulo ardo wata Moussa e wawno ɗum miijo mais Moussa Allah okkimo hakkille moƴƴo te Moussa e fini
te kadi ko laɗɗo reedu. Donc ɗo addi toujours minen ya on getoɗe ñembude Moussa Sare Law, getoɗe ñembude Moussa Sare Law. Mboɗo haalna on tan ɗum toujours ngel men tunduyel tawa en canzani billahi wallahi jen tan ha yeso ko laaw. Donc vraiment mboɗo salmina on kala pulloɗo woni mboɗo salminama. Ratti boy a jarama ɓay vraiment ko Ratti boy tan jiita e waɗa partager vidéo ji Soppulu Ardo waɗa duwo ƴeewe tan on mbawa hay sodde mais hay waggol partager kadi on mbawa wadde kono taw komi wonno ɗo mboɗo ƴatto tawanno aduna o fof onon caaki vidéo ji am ɗi ɓay koko bone ko yomi yoolo kono ɓay Soppulu Ardo wona ngol laawol watti hay partager on mbatta. Bandiraɓe jehen tan hay soko laawol. Mamadou Sow a salminama a weltanama yo jam ñallu e men yo Allah nabir jikkiɗe yeeso vraiment on calminama.